rewi cilon jiiri cilon daga wendu koyne wone nammaji ɗum cité waliyaɓe sare ceerno hamne baba salla waw tekku ha naate Mbour Gounass tawi ɗon ceerno Ahmadou Baro e Mbour hokkiɗum wirde tarbi lawol Cheikh Tidiane tekku ha Madina Seydi Allah si ali kantora naati ɗo tawi ɗo yero jeynaɓe sabali sincani meɗen nde saare gilay enen e jinnaɓe meɗen fof eɗen ndenndiri ɗo sabu goto woni sabu holon sabu mo Allah waddi meɗen Cheikh Siraji Dine Cheikh El Hadji Oumar Seydou Ba radi allahu taala anhu bamum ceerno tiddade eɗen mbiyamo radi allahu taala anhu e Allah yumumo toon e yaafomo kadi Allah ɓoyna ceerno e jeese men kadi ɓoydana ceerno kadi Madina Gounass naaɓe enen en jillitaki narankagal ken alduɓe ha waw nden noon nden saare nde jigguɗen woni fulatore saare nde perɗen woni ɗo e Kolda noon wiyete ko Fuladu ko yimɓe Fuladu ƴettuɗen calminen saare nde eke Fuladu yo ɗe weliyade Fuladu eke Fuladu noon weliyade a jaare he Fuladu Madina Gounass damade ha Madina Pakkan mi salmina ɓen gila sankulle day badu ha daru hijiratu mi yimɓoɓe gile bustan sare taw batu sare kene ba sare lekerin sare hayyo yam yettoraten misira sare sunato naɓe misira ubane hayyo yam somi yetti ɓen mi jokoye madinel hayru hayo yam gile barkatu naɓe l'islam sare naba sare hayyo yam alaji Mamadou Saydou Sy tay wani men dine l'islam alaji Mamadou Saydou Sy tay wani men dine alaji mama Sirajo Dine jambaro o wi Madina Gounass ko dine Allah e sunna Muhammadu ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kame lawo tisane jokare endam hande ko yengari jokkude endam e Habibu Jallo Jere yaminam hay Balle ka min jam aye wow hayo sami fecce galeje mbiɗa tata mbeddaji ɗum rengdenge fecce jamma mbeɗa yilla Jallo Jere Habiboyam Jallo ey sami yimi tan mi Fatou mata bentur ya Rasul Nabi noy kan siminde wayla len ma yalla fodbe kon fa yakon
Fatimata bita rasul di jallika yadi benn bugan ñaar man de wóolu naa la kula bañ na ma jox yow la sama ci ko min lele min mi yilla hayo yam habibu jallo jeeri amati jam Obi ko sukanayo minayo sanayima minayo jalo jeri minayo here nene baba ko yimbali ko mbawno jalo jeri heddi ko fagono hore ma wada sikada ji ko wabenda nyaani kango najada handi hen muhammadu wi woni danjoy duna tan ko jondi ni Habiboyam jallo min yella mbede yilla ami yilla mi yaday bandiraɓe ma kame sehilaɓe Hami yaday pisane tureyo hayo yam seri kaja Hami yaday Mamadou Bayo hayo yam seri asato yam ture Hami yaday Wali Bayo Dorobando Mamadou Bayo Hami yaday Mamadou Gueye Dayda Camara yaday Amadou yaday Ibrahima Dida yaday Yam hamidu ko bandu jibi hamidu yam ye waji foli nande tamaro hamidu yam ye populo non lele mi wayno ma habibo jalo jarama lelam jarama yewu maldono adino be famandi ono kono rabe alhawrondira jikoji ala adda bes ngay jawdi noon hasukaɓe payondira e jinnaɓe mumen padino jawdu maltu wonno adinoɓe pamodira no funoraɓe jallo jere lele min mi wayno man suro jamma wayno ma wo mbele mayena wayno ma dal gayna ko no wayno ma hay alasan soma wayno ma so be bayno ma cham be bayno ma adama wayno ma abu mamadu wayno ma hay man so chama wayno ma jalo jere habibu jalo jere